Kinde Mohamed Ba sabi wadi somi noddo bandiraabe ande mi don jogi do majmua min indiri mo ittihadul labil fulaniyina fi mali li ta'aruf wa ta'awun aywa yidde joka hedde ta'arufo du wadi somi noddo jama o yalla mi don jida sabi li jidangal e andondiral hebete dum sabani min noddo yimbe yalla mi don jia min jibi yalla mi don keba min andal message am fewde mabbe fa joni be tinno golle mu fuddobe dala yara yeso dala dum yara yeso ayyo fati be mbiya jaman ko mi noddo dum ko jabata ko na jaman ko mi noddo dum ko warta ti dallaaji anen dum fay gor haari jato won wonbe hembe tan tinno feeso be seeda e fulbe mbi fandude hatta barkinde ayyo seeda gondo hen o tan so nangodiri ana wawi wadde ko buri ko min gadi hande ko ayyo ko hande ko jamo fuyi alhamdulillah fewi te hunde nyakay